Lewaw hande wona hay haalirde wotere wona hay ayawo woto ko haalirde e ayawo Bambilor taw kadi waɗi ɗum no ceerno Amadou Tidiane Sy Al Khalifa Bambilor musidɓe tedduɓe tuggi sappo e jeetati lewru seeɗa toɓɓitaɗo ɗiɗi e sappo e jeetati ha yetti hande ñallata capantati lewru seeɗa toɓɓitaɗo ɗiɗi e sappo e jeetati yillu bawi tun waɗama e nder leydi Fouta ceerno Amadou Tidiane Sy Al Khalifa Bambilor e wernaji tati dusoɓe mum yottama galleji Fouta kewɗi ko ganduɗa hande anduɓe mawɓe jabaneɓe mawɓe yottaɓe mawɓe ko ɗon tigui nokki jayni so tawi noon jillu babu dani waɗama e nder leydi Fouta natirama lawol artama haɓa e nder toro sikki ala ko ɗum woni konngol hande holno kolleɗe jaari e wonno so ɗiɗi ceernajo Fatou Toto Bambilor wadde musidɓe tedduɓe ko adi tan nde goɗɗoyten en dokkat konngol Mamadou Soma Dia o wallude tawi makko ko musidɗo makko giɗo ko gayno waɗa tan leñum ani ndere Mamadou Soma Dia no lamtoɗa ko josiri leydi ni Fouta ne ƴettima jarama Ibrahima Oumar Kane gandiraɗo kasante leñol fulɓe eyi ko ɗum Allah waɗma no kewmi wiide ni neɗɗo aɗa wawi wonde kasante hoore ma tan fota ɗon walla wona kasante galle ma tan tol fota ɗon walla ni wona kasante woto moɗon kono noon so tawi Allah jogori jingal ndema waɗatma ko kasante ɗi an noon Allah jingal ma waɗma kasante leydi ɗum noon yo Allah waɗa ko wona ɗum ko mi salmini goto e men fof inde mum tawi no wonde e yettode muɗum hande no mbiruɗa ni eɗeni ɗo e Njayen Pendaw ko noon ko wiyete on e nder reedu Fouta tawini kadi koye Toro Fouta men Toro ko hen tawete ɗo ɓe oɗo galle gonɗen koye commune mo Njayen Pendaw commune mo Njayen Pendaw ganduɗa maire ɗo laamiɗo ɗo cuɓaɗo yo addu ɗo wiyete ko Yetta Sow mo gonɗen jaadigui men o ko Binta Arɗo Samba ɗuma hen tigi arde Njayen won ko firata sabu so tawi inde Binta Arɗo haalama tan hay goto e Njayen naajo tawaɗo ɗo e wuuro he mettinta sababu ni inde mum haalaka ni wonno inde makko nde tan yona inde makko nde tan yona ko kanko woni ɗo jaatigui men kadi o woni jaatigui Fouta fof Binta ko jaatigui Fouta fof eyyi ko wona ɗum ko dillini en ko ceerno Amadou Ceerno Djiby Ousmane Abou Dawouda bon Ibrahima Saydou to Agnam Tulel Thialé jooɗi ɗo Bambilor ha khalifagal tawi ɗum ɗon roli ɗum e bamum Ceerno Djiby Ousmane mo ganduɗa ko ummi ko Tulel Thialé are jooɗi ɗon suuɗi ɗon sali andede ko salino andede ko alhamdulillah rabbil alamin Allah ɗum suppiti ga ɗo ceerno Amadou nguɗo jillu noon ko jillu mo ceerno Amadou waɗi e nder reedu Fouta sen belama mbiyen goo oɗo jillu o waɗi ɗum o wonde ɓeɗo ɓe o wondi Ibrahima Kane katante leñol e wondude min kalɗo e moɗon noon Mamadou Soma Dia joni noon ɗo jiɗɗa fuɗɗorade ɗo ceerno Ibrahima a fuɗɗorto ɗon ƴeewen holko pawaten hen kono mujiba lawol ngol kam ko joƴƴinen ɗo ko yidde tongude jillu mo ceerno Amadou Ceerno Djiby e sete mum waɗi e nder reedu Fouta tawi nde ko lawol ngol ko lawol jokkere hen ɗam uddidde damuɗe uddinoɗe hakkude makko e Fouta ko bismillah ceerno
a jarama Mamadou Soba Dia eɗen gandi kala ko jiiɗa wonko yahata wona mere Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Khalifa Bambilor yuɓɓini sete tawi sete o ene suuɓi 13 aade 13 rokkata ko ahad ko ngota ɗum woni konngol makko jamma e ñalawma sa ƴeewi seto aɗa tawa heen ko heewi aɗa tawa heen Ahmad woni kanko ko inde sallllahu alayhi wa sallam inde Cheikh al Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu aɗa tawa heen Mahmoud ɗum ko yettere geno aɗa tawa heen Ibrahima woni babal islam ɗum ko seeɗa tan kono kala ɗo giwruɗa e sete o laarɗa keewal yimɓe ngal laarɗa inde ɗe laarɗa werlaji ɗi koye tati gueɗel heen fof ene hokkuma ko heewi e holko saabi Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Khalifa Bambilor naati Fuuta ko ñande 17 17 de woni jeenayi joom gandal ramli en ko jeenayi woni suudu ɗanngal ko ñande heno naati Fuuta deke firi wonko ɗum yahata hannde ko 3 lewru nayi sa ƴeewi 3 ko tati sabu bolum ɗum koko itine koko ɓeyda ɗin tati ayi werlaji tati ɗi 3 ɗi tattatiɗi tati ɗi 10 ɗi mbiyen tan mo ficci laɓi ko kam anndi ko ɓuri sa yolenirimi wonko ɗum yahata kadi waɗi ɗum Ceerno Mamadou Soma Dia en gummima Bambilor laawol lowama fayama Fuuta nde wonno Cheikh Oumar nde yontade nde wiya holi an on ko min Oumar Fuutanke a haali joni joni ceernaji o jeeya ko Agname Touré Thiam tigi Agname meje ko 11 so wiyama Agname balanaɓe ko ɗon tigi tigi woni ɗo ceerno o jeeya Agname balanaɓe Touré Thiam e balanaɓe yereyaɓe garɗo siwo fof ko goto jiiɗi yumma ceeri baaba fulɓe liwtani hedde magal Agname balanaɓe o jeeya babaɓe balanaɓe fecciɓe e galle arɓe e galle jama kanko woni galle jama rewi hen Agname Touré Thiam ko haalden joni Agname yereyaɓe Agname Berlo Agname Boto Agname Siru Agname Sittu Siremata Agname Oumou Siré Agname Coɗe Agname Liduɓe Agname Boli ko ɗo Agname meji kaali so tawi en jumani wadde noon e tongol tan jillu ngu fuɗɗora Mbumba nde umma Mbumba gure ɗe hay so ndeggondira limten arama towte Dungu wuro Thiano arama wuro Soodu arama Agname Bodo arama Agname yereyaɓe Agname Touré Thialle arama Asde Balla ara Agname Siwol ara Agname wuro Siré ara wuro Moɗo caggal ɗum arama Banaji ara ɗo wiyete Wodo Bere caggal Wodo Bere arama Matam caggal Matam arama Sinthiane Sinthiou Garba Sinthiane Sinthiou Garba nde umma toon arama Boyinaji nde umma Boyinaji arama Thiarel kay fawɗon feɗel tigi tan suttuɗen to tan suudu tan fayande to wada ko ƴettuɗen toon seeɗa fawɗon feɗel bisimilla bisimilla Merci. Je voulais te dire, je m'excuse, hein. La casse à jeter. Bon, en état de marron, on va dire une film Si je fais, si je fais comme ça, ça veut dire on va à la régie, voir les images, parce que ça va permettre de couper ici, de mettre une autre image, après on revient encore. Ok.
ɓooyi mataw musidɗo mum Souleymani ko sehil men sehil diwan wona wuro ngota sehil diwan fof sehil ko sehil makko ɗum noon ko gollal makko so neɗɗo suɓama e diwan ina harmine gueɗe diwan ɓure ɗe mawɗugol majje e pamɗugol majje firto ko kañum haali wadde so ɓooyi seeɗa ma en dokkugo konngol ko sifani en jaaki e sel ɗum kadi ko geɗal makko neɗɗo waawi rokkude koko jeyi ɗum ko geɗal makko e on sahaa aywa o haalaten seeɗa e jaati comme tu as parlé avant, maintenant comme tu le donnes le micro, merci beaucoup de regarder les images. Voilà. Vous avez vu les images, les belles images que le Khalifa fait. Après tu donnes le micro, continue. Ok, on va mettre ça, on va avoir le... tigi tigi ɓe jarama kamɓe heɗal men e kaɗirɗe ɗe kolli en ɗo kadi nati jooɗe ɗe ngannduɗa fof koye ɗanngal ceerno ceerno Djiby wondude sete muɗum joni en jokkat ɗo pawnoɗen feɗirunaɓe tigi Mamadou Soma Diarra en garino ha caale keɓɗen ɗon weltare mawde ko ni woni onon haaloɓe ɓe mbiɗon so tawi aɗa fooɗa ko teddi yo taw ɓaggiɗa ko tiiɗi ko ɗon doole kese ɓamta holto faya ko hoore foode tila ko mum jaari ɓe yetta hoore foode eɗen nganndi en jettimo hoode hoode ko leegal hoode ko wuro e nder falde hoore foode en jettimo ɗon wuro ene wiye jalañol e wurone ɗon ene wiye daabiya hoore foode e gure takkodiri birtiɗo no wawi wiide fof hoore foode kono goto fof e ko mum tedduɗa nde garɗen hoore foode ko ɗon goram waynora holto faya saare ceerno Hamadi Mani woni Jaaragel ɗum ɗon ibn Alhaji nde won noon mi nani oɗon mbiya kono beyi lutata ndamdi sikki ala wadde ziyara Jaaragel ceerno Amadou Tidiane Chérif Khalifa Bambilor wonata hen koɗo nde yetta Jaaragel ko waɗi toon ko ma e gartu hen nde fecca naange walla mbiyen hirnda Jaaragel faya ko jum ɓe geno adden ha jum wona ɗon ha julal takkusaan kono noon hade men yawtude jum en ƴaani e nokku men gawdi gooti eyi tawdi ngode Sinthiou Pénal tigi gawdi gooti ko ɗon jeeyeɗen feccere men ko ɗon jeeya sabu neni ko ɗon dari tigi ɗon jeeya kadi eɗen jogii ɗon nokku ceernajo o darima ɗon seeɗa woodi ko waɗa ɗon baŋnge geɗe maɓɓe jooɗuuji maɓɓe e on sahaa ɗo nden jawɗen jum haa jooni mana gonɗen kadi jogoriɓe selli ndeɗo darima gawdi gooti mbi ɗo ko hoɗorde ɗeɓɓade ceerno Mamadou Soma Dia mi hejjitaani gawdi gooti won rokere wonde e ñalaaɗe keeriɗe ɗo kuuje jottaaɗe ko heen jeyaa sabu en jiiɗo maçon addi tumen wi ceerno Amadou suutanam ɗo mbele somi mahi barkina en jiiɗo naanaaji ɗon pulaar en jiiɗo hollaa tuufeede ko ɓeere Mamadou Soma gawdi gooti koye ɓeero kadi jeyaa en ndewi ɗon en calmini
kadi cuunaamo galle tigi ceerno Tidiane Alhaji Mamadou Moussa ɗum waɗi finde e ummaa toon woni arani takkusan juulaaɗo nde wonon gelno e hodduruuji mum won geɗe ko neɗɗo yeɗaa ko o heɓata sababuuji mawɗi ene to to Podor sellataa ko maa kali fof tawe gartoyen men ko ummiɗo yehi Podor calmiɗo jataɗa golle tiɗɗe mbaɗa to ko toon ummora an kadi noon yimɓeɓe keppi ceerno holto Ndiayen Penda woni holto Ndiayen Penda woni wayno nananmi ɗon kalda ni gara e galle mawɗo gara e laamu walla sernaɗo jiya waare waade no girlade Youssouf Fofana e liira ɓe ɓe ko woni ceerno Youssouf Fofana gambe tigi wela jaare jam jam so ceerno yalti wata faañi ha naatde Ndiayen Penda woni no mbiɗa jooni ni tawde ko jaatiri meɗen Binta Ar Samba Uma Ani walla Binta Ar Sawa Uma Ani noon de waɗi weltare wadde waɗi wune ko ɗo jooɗiɗe e nder commune maɓɓe eɗen ciimta golle ɗe no jaaruɗo ɗo ko ha keɗiɗo mo dañaani hettaade fof fof o annda holto rewa kono golle gasaani de reftoyte ko balɗe ɗo ene heɓlite fayaa ko kolɗa ɗum rogue ɗum no ara yeeso tellement soma konngol artata maaɗa tan haadi naatir ɗum ko mbumba sen mbaɗi ɗum wuro wuro ɗo tesku yaaji laatu e jiɗɗe no ɗuɗoti ɗum solo jarama Ibrahima Kane katanteɗeɗo haala ka ene yuɓɓi konnguli ɗi eɗi dewndiri kadi ɗi julmini eyo nde ummiden Dakar ko ngarɗen ko mbumba ko ɗon ñaltuɗen mbumba noon sa yi Adora almudo ceerno Djiby laaɓtuɗo mo ngannduɗa Fuuta fof humpaka hakkude mum e ceerno Djiby nden ɗo aɗa wawi wonde almudo mum o wona ceerno ma kono tawa ɗum ko hakkude moɗon tan haaɗi tawa goɗɗo jillani hen kono ngal ɗo almudagal koko feeñi ceerno Abdourahmani Bass almudagal makko e ceerno Djiby koko feeñi haa ngannduɗa yimɓe woɗɓe ceetti ɗum ceetti almudagal mi nani e hunduko ceernajo o wi so tawi ceerno Abdourahmani umminoma Fuuta ina ara o nehat jawdi haa mawna hade makko arde o soodat jawdi o nehat ɗum haa mawna haa faya o jolna ɗum mbumba o yeddi ɗo haalde nabbo ceerno Djiby o jolna jawdi ndi o namana ɗum ceerno Djiby mbambiloo so ari omo anndi ceernajo no wayi e geɗe aduna ko neɗɗo juɗɗiɗo aduna so ari omo anndi maw taw geɗe kewɗe ene ŋakki o yettima tan o yahat o heɓla ɗen geɗe ko wayno nguura galle o ko ñaamete ration galle o yaha o fewn ɗum ha hetta baŋnge o itta kadi hunde ko moƴƴi o hokka rewɓe yo jogito e on sahaa noon ko heddi fof o ara wiya ceerno ga ɗum jaggu sabu mo anndi so heddi juuɗe ceerno tan kala gaddiɗaɗo kañum jeyi mi heɗima kadi e hunduko ceerno Ahmad o wi aɓe jooɗo so ɓe kacitima ɓe gottotako so ɓe gondima ɓe kirtotako so ɓe kirtima kadi ɓe kacittako firti koye kaan gonɗo ceerno Djiby nehi ɓe gottoto ko gerte sahaa so ɓe dañi gerte tan nehe walla ɓe mbaɗane gosi gerte sahaa waɗe kosam sahaa wasa waɗede kosam aɗa so tawi neɗɗo wuuri ɗam ɗo gurdam firti ko ɓernde ma nde woni koye fuseede mbete ko arara ko so ari mbawa tamba ɗum haalete kalko ceerno Abdourahmane Bass noon koye almuɓe ɓuɗɓe teskede e nder galle ceerno Djiby en ko heen o jeeya ɗum waɗi hankkadi no ceerno Djiby wawi wowde mo ni sukaaɓe ɓe kadi teskimama ceerno Amadou teskimama faami oɗo almudagal makko ngal wonko ngal timmiɗi
ɓe teskima engrais so ari tan aɓe nganndi hankadi ɓe gurta nde wonno ko kanko noon wayi ɗum addi so tawi o ummima Dakar duƴƴande makko addande koɗo gumba hesɗitinde ko wonno ɗon ko ceerno Abdourahmane Bas wurtima kono noon ene nde rutti e jomum nde kanko ceerno Abdourahmane geɗe makko fof koye juuɗe ceerno Amadou Baba kanko heblimo kanko juulimo ko joonimo ɓesgo fof kadi watta e juuɗe makko aɗa ɗum ɗo so tawi neɗɗo adorima ɗo ndeke dalilu majjum ene tiiɗi eyo bisimilla ɗum noon jokken hay ko noon tigi Mamadou Sow Madia ko noon haalawɓe oɗon mbiya waalde e étage e waalde e leydi fof ko finɗi e ɗo jom ɗum ɓuri balɗo e daago hati fi gosi wotti gerte cahaaɗe ɗum won ko haalano on ko firata kono noon Samba Hammad Gaji o wi aawdi nde nanndi e basal kono soñal yetti wallahi ɗon aawdi nde nanndi e basal kono soñal yetti wallahi ɗon ndeke so tawi nguurdam nguuranoɗam ɓorɗam arti haa wayi hannde en paami ko ɗum yahanno kono arsuɓe jiiretake so jara so fuɗɗoraama ngumba ngumba wiyete ko ngumba jeeri tata almaami so yaama tata almaami ina anndano wonko woni ɗo wonaa meere de fuɗɗoraa ngumba kono noon min naata e gesa ceernaajo de umma ngumba ton fayaa ko buuɗo ɓuro ceerno tawato jaafoɗa waɗɗon feɗeni waɗi nde ngarɗen ngumba wonno tawruɗen ngumba aɗa anndi neɗɗo hina ara e galle mum tawa tawta ɗum ɗon ko yimɓe galle ma o tan ɓe kono fodde wonde e no o tijjorana ɗon e ngumba ni aywa ɓe mbaɗi ko wuro ngo fof yo an jaɓɓo ceernajo hohoɓe diine ɓe e hohoɓe aada ɓe kamɓe fof ɓe ngari ɓe kalfini konngol bismogol ngol ko ceerno Jamli wan yettete ɗon ɗo ɓuggol ɗo joni ko almuno Qur'an kadi laaɓɗo gandal baawɗo gandal laaɓɗo reedu moƴƴo jikku jaaɗo kadi ɓernde ko on tigi jaɓɓi ceernajo o bismimo sumba haala ceerno yiɗa hay ode haala ka ne weli aka yurmini aywa o jaɓɓi ceernajo o bismi ɗum konnguɗi wuro ngo fof itta fawa e junngo makko kamɓe fof kadi ɓe jonndini ɗon won mawɓe ƴettuɓe ɗon konnguɗi kono konnguɗi ɗi fof ɓe ƴetti ɓe pawti ɗum e juuɗe a nani ceerno Jamli kamɓe fof kadi ɓe jonndini ɗon jehi haa watta ganndo Allah laatuɗo ganndal man ɗon mi wiya ceerno Racine Dia wonne ko jangginoo ko jogii ko duɗɗal manngal Qur'an kadi ko teska e yo andu ceerno Demba Diawara kadi ko teskaɗo e diiwaane kadi jeya Allah moƴƴo wonne kadi ari galle mum yaha dañi ko sife khalifa o dañi ko sife ceerno Ahmad eyi ɗo ko hawni en fof kala galle diine mo ngarɗen sen tawi ɗon mawɗo ene jogii ko sifoto e ceernajo hade ceerno jibini won ko sifoto e ceerno Amadou eyi ɗum noon ko kamɓe nganndi ɗum kamɓe yiyoɓe won toon ko kamɓe nganndi ɗum eyi ko ni wayi caggal ɗum juuleɗen futuro ko galle ceerno Jamli ko ɗon tan waynora tan jokka faya to mbiɗa jonto bisimilla no mbiɗa ni ko noon ngumba en mbi ko ngumba jeeri tata almami ko ɗon mbinoɗen ngumbanaaɓe ngoyen kono ƴekkito e luu ko goɗɗen ngam ceerno men rontini gila jeeɗo aranaade mbiɗen ɗon Qur'an lolli e ngumba e ley ko ɗo ko jippi ñaawooji mum kala ngari hoddiiɓe jeddaade deke so wayi noon awnaaki waynaama fayaama ɗum wuro ceerno kono ndaw ko yooɗi kadi ceerno ma laɓiña ndaw ko yooɗi almuɓe ɓe jaɓɓori ceernajo o ko yimande mo ko yiɗi e nder gurnama